قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين رضي الله عن شيخنا وسيدتنا إلى ربنا مولانا أبي العباس أحمد بن محمد السيف الحسن التجاني وعن خلفائه ومقدميه ومريده وكافة أهل الله أجمعين بندرابي مصيبتي دبي يبوبي أيا وحبرير دي ارتيف كالاتون غندون ابن ديريني من تلميني ون من جتي ون من بي ون دين كالا يو ونمون من دوتي منو عادة ياري يو ترمين نبيتين الدين والمتما دين ريندو اكالا الجماس ودو وقتو وينتي دين ريندو نو كيودين ويدي بندرابي أم أي يبوبي ko yawtere simtore andube meden ko gollino andube meden hanki almamebe meden mojjube meden kono kadi ko addude andube rendo hande be ganduda hawre ma so tabi en gaddi dum ena bawi naftude rendo go ko dum do de woni de do yawtere e ballondiral mawdo gallo ila alimal aljallu en jettimo non en juri momo en jetti Abdoulaye Ali Malal Diallo en jetti Oumar Mamadou Sow e dendangal bandiraabe jaggube dum do ha dum do wawi hebaade yo Allah subhanahu wa ta'ala yobbe mojjere waynun no wayanno e kala saha en nyaagino mo subhanahu wa ta'ala yo Allah rokku en hawrude aljuma tawayden nguri eden celli mbaawen wadde dum Allah rokkiri en non en nguri ha aljuma ari Allah rokki en kadi cellal no mbadinden yewtere nde do yewtere nde ganda hore ma nde cuubani den bandiraabe kucci kudin so tawi en badi ma won ko nafti ngodo rendo hande non eden gondi kadi no kewden wondirde e kala saha ko naftobe lanyol ngol hande eden jogi kodo mawdo siki alaane kadi so tawi hawa hali mo on gandu ko kanko so jangi mo on gandu ko kanko so tawi o yewti ma won gandu ko holi kanko so tawi kadi o rokki tojji dane ma won gandu ko holi kanko kodo men ko Cheikh Ousmane Ly wajja ko nokku men biyetedo dungari ndiaw wala mbiyen dunga bosoye ko kanko woni kodo meden ko adina non de eden godda e yawtere he ndokken kongol bismoden musiddo men Cheikh Ousmane Ly bismillah ma e radio television fulbe woni RTF a travers RTF adayebe e windere nde e bismillah ma e yewtere ma bismillah ma kandi e galle ma seydi li bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man ursila rahmatan lil alamin يا أيها الراجون خير شفاعة من أحمد صل عليه وسلم صلى الله سيدنا صلى وسلم ذو الجلال عليهما لبى ملب أو تحلل محرم بندراب سهلاب يبوب تلفزيون ولا راديو تلفزيون فولب كالتون باودو موني ادوني باب آدمي ان تلمنا موني كارا اندوم ايتودم en jetti Allah ko dirdo garal men do ha kalen kongol e jurbe benana en jetti musiddo men Cheikh Mahmoudou Fadel Dien mo ganduda ko kanyum woni bismide en do hande kanko woni sababu garal kono en jetti e jom galle o Alhaji Ali Malal Diallo e dendangal be o ligginta do ko alda e limtude en nyaagima Allah aljuma mo gonden o yo Allah wadani aljuma malado aljuma dadal aljuma danyal e beydare bi jehi nabil mustafa wa ashabihi dum non Cheikh Fadel jarama kongol e yesama jarama Seydi Ly enani hala ka Cheikh Ousmane Ly halika
e kadi en beltima ne fewi en bi mo kadi kanko ne bismillah mako daiman en nani ko haali cheikh Ousmane li e minute goto no kewden wadde walla 30 secondes hol gondo cheikh Ousmane li e mbadi webatane do halde hore mun kewden wiide ni e kono tan e in minute ko adi neden nata e yewtere nde hol gondo cheikh Ousmane li e cheikh Fadel Dien Ousmane li ko goto e bibbe fouta jibinaado to région de Matam wuro ne wi'e Dumgari Ndiaw ko don woni be jibina don woni do mawni jangi don huunde jangi e diwonuji ndisa gila e Dumgo wuro Alpha ha ndar ha Dakar ndisa ko won woni Ousmane li garo do hande ndisa jarama cheikh Ousmane li bandirabe musibe teddube en nani kaado hala kadi famnima hande non jidden ko yewtude e tobbere men burnde himmude hamiyat shabab maana e kadi fil mujtama jidden yewtude ko buri himmude e ko wiyete cagatagal rol cagatagal e der rendo holko sagata darnde mudum e rendo mum ko wonata ko adi dum tabaruko seeda e qur'ana mbaawen naade e yewtere he cheikh Ousmane bismillah maad wala biaga bismillah a'udhu billahi minash shaytanir rajim walaqad ataynaka sab'an minal mathani والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المبتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فصبه بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين صدق الله العظيم ما شاء الله بندرابي مصيبه تدوبي bismade almudu bismaladi dum qur'ana gurdo qur'ana ko hunde de ganduda hore ma welde kala juldo hunde gadi welde en e sababu ni nande de do dande fayudindi cheikh Ousmane li yalla yobbe moje yewtere meden biden jidden tobbere men hande yowitto ko rol sagatagal e sagata e der rendo hol sagata rol mo foti jogade e rendo mudum to bangge bamtare gila to sagata e diine islam gila to nani den do fuddi do ha yettodo rendo go gonde no mujtama amen hande e kadi ko mujtama kawnido so tawi rewndi rendo pop ko nayebe tan rendo ala walla dental ala walla wuro ala mojjongo ko ganda wuro nayebe mebe tan ko nonne kadi wuro kadi sukabe mebe tan alay saga selection hakkunde bot wada sukabe wada mawbe rendo kadi sede jogori barkindi fala budde sukabe mudumen daro e hol suka no foti darorade rendo ha rendo wawa bamtaade ko hol non dum do woni tobere meden bismillah maada a cheikh Ousmane li e kaado hala
Cheikh Mohamed El Fadel mi salmiti ma mi jurima mi weltani mama mi nani kadi namdal ma paydungal tobbere ne ganduda ko himmande zamanu tobbere himmande zamanu woni ahmiyatu shabab fil mujtama importa chagatagal nafore chagatagal rendo nde wonde wa hunaka marahil ene wodi ton doge ngurdam gilana do o mo woni e redu ha o danya dubi chapande jeedidi e nayi fawdi andube ene pecce dum hen sa ha pecce sappo itati sappo itati feccere doge ngurdam neddo hen feccere fof neddo o won ko foti wadde hen feccere fof won ko foti gollade nde o wona ibnu yawmihi won almaru ibnu yawmihi do foti ibn yawmihi neddo ko bi hande mum yo won bi hande mum o wasa wonde bi hanki makko woni o wasa dalede e dubi makko kala marhala mo woni kala rogere nde o woni won ko foti wonde wonde e wadde neddo kala rogere nde o woni tagal le ari aduna marahiluji makko hada huwa ene way wonde hadde sappo itati ene wonde sappo itati marahiluji no andu e peccirta kono e rabbidinaade e mbappe feccir dum e salasa marahil ha bura laftude ana jari fof ha wadde developpe ha yimbe be pama hakiga ala chadel bismillah sappo tati marhala ene wodi e ngurnam neddo gila o mo woni e redu ha o yalta ha o bura dubi chapande jeedi e nayi go no biden ni Allah subhanahu wa ta'ala ene wi Allahu alladhi khalaqakum min dhu'fin ثم جعل من بعض ضعف قوة ثم جعل من بعض قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء حياته يدو مرحلة جتتي كدي بوري ياجي كون نون اي نير مرحلة جتتي مرحلة فو انا وادي فو ان جيبيني غودي ها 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 بيدو ياجي سا وادي مرحلة جتتي بيراكو مرحلة الطفولة مرحلة الشباب مرحلة الشيخوشة marhala cukaku marhala sagatagal marhala nayewu kono eden gandi won ton ko nanton ko wiete marhalatu radhi muinam neddo gojogoddo wonde sagata nafarendo gilo o mo muina won ko foti won no foti muininirede won no foti heblirede so dañi duubi didi won no foti heblirede so dañi duubi jeyi won no foti heblirede so dañi duubi sappo won no foti heblirede ha a yetto do o yetto do o yetto do en ton marhalatu diflun hadis ko arabe be innisa dum cukulel kesel o ko joni ari aduna o tolni ko diflun hadis kala ko wodi ko yafere o wona pure he sababun dum hay sin o mo onti en ton marhala ma qabla dirasa ko suwana de jangde kono yo heble o andine o fay koy jangde ene ton marhala dirasatul ibtidaiya odo o odo saha o woni koy rogere jangde fuddi yankore woni gila ko so tay en jihi bangi français gila ce ha cm2 dum won ibtidaiya ene ton marhala ma qabla al murahaqa ko adi ndo hebata dubi sappo didi hakkunde dubi sappo dubi sappo didi wiite marhala ma qabla al murahaqa ene ton kadi marhalatu al murahaqa o do marhala buri sadde e needi e rendo men hakkunde dubi sappo didi e dubi sappo jeetati do ko cadeele do wiite marhalatul murahaqa sinnul murahaqa so tawi ko suka gorko ha goro falaka so wana bammako so wana non Allah wallimo so ko suka debbo o sikkare yimbe be fof ko kanko buri gonga hakkunde dubi sappo didi e dubi sappo jeetati do wiite sinnul murahaqa hankari o jiwi helli fede kono suwa on ndarde hoore makko wona cukulel kono suwa e taade kelli fuya ene ton marhalatul bulugh hakkunde dubi sappo e jeetati ha dubi capantati o wiite baligh kelifa hankari o kelifa ñawara makko ñawara bammako hada ho ene ton marhalatu najd najd bindi hanga o bindi rogere bendere ma qabla 30 wal 40 hakkunde dubi capantati dubi capannay do woni o ankare o bindi en ton marhalatu muntasiful umr
adani hankati e rogere hakkunde ngurdam materi sa dey duubi chapanne e abenni dow hakkunde e duubi chapanne e joyi e jeenay chapanne e chapanne joyi jeenay dino duubi jeenay ko marhalata muntasiful amr adani e rogere hakkunde ngurdam ma fetini en hen ton marhala kibar sin so tawi abenni chapanne jeegom e joyi fay chapanne jeedidi enay caggal capanɗe jeeɗiɗi e nayyi noon hankkadi ha duuɓi temedere ha ala ɗo haali ɗum wiyete marhal to cheikh Khoucha hankkadi nayyio ko cheikh a jarama ceerno Ousmane Ly ha joni koye kan haala o woni caggal nde yimɓeɓe paami koye rogere he joni gonɗe ha joni gonɗen marahiluji ɗi kalɗa tati ɗi ɓuuri himmude kono a waɗi ɗum développé ha woni sappo e tati kanji fof aɗe cohla gueɗel hen fof a haalani ɗo duuɓi mum tolnoto ha ɗo yarata deki en gandi ɗum ene foti muhim yimɓeɓe ganda ɗum noon bisimilla maɗa jokka ɗo on e nani e mbaadi ewa kadi neɗɗo o e caggal nde o woodi nde e caggal kadi ko ganduɗa hoore ma ko waɗɗe makko ɓaaɗo heeɓi neyiwu duttuɗen noon e kadi ɗo neɗɗo fuɗɗotoɗo e hol ewa kadi rôle muɗum e kadi kanko neɗɗo andude mo ko addimo e aduna ko o anda ɗum e cagata e gollal muɗum bisimilla ma ɗon de aɗa wonno e yewtere he bisimilla so tawi en garti e neɗɗo o e ɗiɗo marhaluji foof holno gurdam makko holno gurdam makko heblirte ha tawi so tawi o yettima tan ɗo wiyete marhalatul bulugh sibo so tawi kanji sappo e tati ɗi kalen ɗo ɗi sa watti ɗi tati joni a rendinat marhalatul bulugh wanadj mbaɗa ɗum marhalatu chabab koɗo jiɗɗen yewtude tigui rigui hakkunde duuɓi sappo e jeetati e duuɓi capannayyi ɗo woni marhalatu chabab so tawi a natti wadde ɗum a nanna tondiri marhalaji ɗi a watti ɗi nayyi joni neɗɗo holno heblirte e marhala e cukako ɗi hade makko dañji duuɓi sappo e jeetati tawi hankkadi o feewi eyi jangguinoɓe ilmu nafs eɓe mbiya wonde suka o so tawi o dañi duuɓi jeegom hakkunde makko ɗon e dañji duuɓi sappo e ɗiɗi koɗɗoon ngaandi makko ɓuuri wawde ɓeydade ko wiyete ko zihnu ƴoƴere ko neɗɗo o ƴoƴata ko ko ɗon ɓuuri wawde ɓeydade ɗon ɓuuri yawde ɗon ɓuuri yawde ene ɓeydo no yawiri ɗum waɗi eɓe kala hay cukalel sene fija somo fija omo ƴetta hunde omo fawodira omo liggo eɓe kaɗa gara tan kulɓinama walla goppinama par ce que o wonno koye wadde développé ngaandi makko a tardinimo sibo ɗon koko ɗum monata ko ene yaawi ɗon noon wiyete marhalatu dirasatul ibtidaia sibo ko ɗum adduno jangde adduno jangde so tawi ɓe dañi duuɓi jeegom haade ɗon ngaandi makko ɓeydogol ngol ne yaawi yo totta jangguinowo wasa wondude e loroji ɗi ganduɗa ene tardina mawnugol ngaandi sibo hakkunde duuɓi jeegom e duuɓi sappo e ɗiɗi koɗo neɗɗo dañata sembo de so tawi ko janggo ɓurano ko ɗo heewi rende so tawi o rewi lawol normal wadde ko ɗo ɓuuri wadde solo e cukalel needi mum so tawi caggal duuɓi sappo e ɗiɗi ha duuɓi sappo e jeetati ene ɓeydo kono ene leeli ene ɓeydo ko ene leeli ɗo wiyete marhal tol mouraha o ɗo hakkille o ene ɓeydo hakkille o ne mawna kono ene leeli eyyi ɗo foof noon yo rewne e lawol beele so tawi o heeɓi ɗon juste hankkadi so naatani marhalatu marhalatul bulugh o taw hankkadi haydara ruttantaki caggal ɗum woni ɓe mbiya so yeehi ha duuɓi nogas e tati kanko neɗɗo o hakkille o ko mawnano ko gasi hakkille wonta mawnu wonta mawnu heddi ko jangde neɗɗo jogo hakkille taw ala jangde neɗɗo jogo jangde taw somo haala jangde nde ko normal korte kono kala nde o lelniɗa jangde o haali haala miijo makko o haalata koko ko yimɓe ganda ɗum firti ko hakkille makko o mawnani mawnugol ngol fonno mawnude to banggue needi ndi hakkude marhala tol ɓufula e marhala tol mourahaka ɗum waɗi yo heble hakkude duuɓi jeegom e duuɓi nogase tati hakkille o mawna wastardude haydara beele so o yettima ɗon o wona chabu sagata mo ganduɗa islam ene sohli islam ene farnoromo ɓuurani ene haalamo hadis ene haalamo o wona on ɗon sagata sagata mo ganduɗa koyim nafata rendo sibo hakkude duuɓi sappo e jeetata mbiɗen duuɓi capannayyi ko ɗo wiyete cagatagal eyyi ɗo noon ko ɗo cohluɗen haalde jaarowo ɗo holno rendo ngo foti wattirde e mum hakkille
ci sawi e miyitu shabab fil mujtama mbida ko importance l'importance de la jeunesse dans la société. La société. Eh nafoore tagata galgal e RN ngo jonnon won ko pour nafde kambe ne kay wadde won ko pour nafede e pour wattede hakille pour wattede hakille pour wattede hakille woni be mbasa mankirenede gede mabbe de be poti wornirde rendo ngode parce que ko kambe pour jogade rendo ko hande gonga c'est vous أتوا شباب بالشباب همم وقمم الشباب كوكين تموني كهمي كوكين يموني رمت كوكين يموني كهيم منجوجي كوكين يموني غالو زخور لأمتهم في الملمات سكتا قال كوكين يموني نساري لينجل مم نساري لينجل مم ستيوار جيو ليد ولا جيو لينجل أجيد أندرن قولوا لينجل بيلن قول في كوي بامتاري ولا بيلن قول في كوي yande ndar e tagata gal mabbe yarobe hakku dubi sappo jeerade e dubi chapanay so tawi e be dewi lawol jangde mabbe e toppitugol mabbe e golle mabbe ganda ngol do leñu fay koy bamtaade so tawi non ko bi yimbe lesdube yimbe be ganda ko be meedi mabbe mojjani hay hunde be jogonaaki leñu ngol ganda ngol do leñu fay koy koy yante fay koy yante eske ko do hakkunde dubi sappo e jeerde e dubi sibu taw ko buri heewde e leydele ko beedo buri heewde hen ko be buri heewde hen e buri heewde leydele tawra ko hakkunde dubi sappo e jeerde ciwana ko be buri heewde hen kadi ko be kadi buri hen heewde himmi woni woni ko wi himamun wa imam ko kanyum woni himmi kadi ko kanyum woni rammet kanyum yimbe pour yakorade ودو على الأمة أن تحفظ ذخرفها على خير هالين. أنا ودي اللي نقول. أنا ودي غوفرناو. أنا ودي يمبي. أنا ودي جنات بي. أنا ودي رين غوفوف. ندب ندي ندب ندي ندي نتا. نقلو ما بي. نقلو ما. بندي نركم نبر موجودي الحال. إسكي. على ويكونون. وإن من أكرمهم فهكيبون به يكرما. كلا تدين دومو. بتدين دومي. ebe kandi de tedinere ebe kandi e toppitede sibu ko kambe jogo hore nango woman ehanahum fo huwa ahra wa aula bil ihana kala koyn dobe e torxibe lorlibe ko on buri hande hoynede sibu on koy libde lignul be do sa libde libde lignul gonga sibu ndebe ben nata kambe ha suka be ngaranda to place mabbe ma wad yolnde wadan yolnde parce que sey kam fu be jogo ay nafde be perdi ndebe ben nar ha sukabe be ngara ndarto place mabbe a won dubi no gas dit ko hala hay hewi ana ko dubi sappo jeerta e dubi no e dubi chapanay ma dubi no gas dit wadde ko ko be jabbe wotto hakkille woni wi wa ala zalil mas'uliyya ene wadde e jomirabe responsabilité mbé soit ko état wala ko serembe wala ko jomirabe wala ko lambe wala ko meruji kala jogi be responsabilité yimbe ene wadde men an yel halika be ladde dum don be jewa be do hol nafoore jogi erenda go hol no poti watire hakkille wa yahtamu lahu ghayat al ihtimam be kimmanabe ko buri timmuri ko buri yonde e kimmangul habbe mbawa rewde lawol fodde hen jangude be yaroɓe hen e jogade bak ko wiyete bak walla ko way noon janggoɓe shar'iyya walla janggoɓe gande goɗɗe yoɓe pawe e lawol moƴƴol ɓe jangga ɓe mbawa janggude no hannirta ni machallah fodɓe hen liggade ɓe yoɓe balle no ɓe liggori ɓe mbawa jogade leñol ngol no hannirta ni hakkude ɗo ko ɗo ɓeeɗo ko ɗo ƴewirte holno tagaddumul umma awta akhuri ta ko kam fawi tan do so pour la dum do wawa yarude yeso fawi tan ko do ko do do so tayi be do toppitama badama encadrer e jang toppitama jangdi mudum toppitama jonti golle tokkama golle ko be do woni leydi sene wad avancer fala budde be do kam bawa darade ben so tawi daraki walla ben formaka e formation moddo e wakati jangu leydi ni da wawi dajji yadde feyd walla dajje sadel sababu kambe puti wawno pawno awno jogade no goddo rendo mashallah tigi sibu kambe beedo sagataabe wa gadja al kitab wa ja'at as sunnah wa afirina bima fi min izaz al shabab wal itina bihim rijalun wa nisa sunna ari e mawnindebe
e himman e sokludem qur'an haali e sokludem wo dalilaji qur'an en haala ganda dum do de o do qur'an o soklido ko sab haala do ko sagataabe sunna kadi ari hadiseje e ganda en kala kadi e sagataabe wadi dum do ko dalil wonde be kambe marhala mo ganduda ko kanyum marhala woni mo marhala rennego en sokli si bu sa jeewi no yoga en jari qur'anul karim ne rendinte wana ko saha Abu Bakr en yoga hen jari hasinna won wibe rendinama gila ko adi dum gila eta nelado si bu so tayiyama kitab firti ko rendi won jogi meneni yande kon ko buri lallude e madarisuji men ko qur'ana rendina ko saha Abu Bakr me nde rendintende ko sagata be jewi Abu ko saha nde gatlul yamama sidna Umar wi Abu Bakr min de mbudu huli be do warte fewno puri hewde ni hewbe mabbe ko rondinobe qur'ana hewbe ko jangannobe gila qur'ana o majjude ayemirta qur'ana o rendine sidna Abu Bakr wi mbele mi yemirat ko nelado wadano mi wada ko nelado wadano kono lazala yuraji'u sayrani umurto e makko umurto e makko sayna Abu Bakr hatta sharaha sadri ha alla labini beccalam wadi dum do de ko moje de wi de sayna Abu Bakr mbele mi wadar ko nelado wadano fof sayna Umar yo purta ko mojere pota fa khairun dum de buri mojjidi ko mojjerde wana de addude bida wana addude goddum kono ko huuno mojjerde mojjerde gorom ha kanko ne sayyidina Abu Bakr o yante dum don ndisa jon be bi Zaid ibn Thabit ndisa Zaid ibn Thabit an imin kolima min tumarama sibu awonino bindana nodde ne lado wahyu ko ne lado nehma ndisa e tekiri ka sagata cembudo gol do ko gol tan cukulen ka sagata cembudo woni ko sagata hakilla o yettayaki sey khuha mo hakilla o en loha taw ko jejiro hakilla o kadi wonani les taw ko hakilla mo wawa lijide ko hin wadde o mo tolni e sagata gal makko ka sagata emin kolima joni renden qur'ano Zaid min de ketton de do kaaji fof ndondone am burno hoyde am e ko ndondon kam ko mi de mi wat ko seyraani kede be biyamo non kanko no wi hatta sharaha sadri kama sharaha sadru Abu Bakr Umar min ha beccalam laabi kono no beccal Abu Bakr Umar laabi ni ndisa no jogori de e yende ni min ne ke jogi nden don yende min ne kemmi dum min ne min ne kemmi dum don jon kambe fof e ben don kono be pawi on do responsabilité won don golle koy sagata wadde ayi sagata boyi himmanede sagata boyi nafderendo si ala fo gollal burngal mawni adun heere ndin qur'an wi wonatani mbodorendina en hadiso halita han tawmi gallabi khuzaimata ay la gadi yakum ngamda ko don tan wonno ala fo to wonno hayno gol don wonno ha qur'an rendina en gisso o yari ha yetti zaman sayyidina usman ha wi ayo windoy de wi ayo winde de kadi wi akkadi ko yo jeewi sagata winda yo jeewi sagata janga wodi mo jeewi bi an ala nandi lafzu en ala dalla sallallahu alaihi wasallam jangu fid ala hala Zaid ibn Thabit en wawi windude en hawala yo windu dum do ko sagata be ngol no dum etane ala dalla sallallahu alaihi wasallam wadde ko dum won recherche on saha ko sagata be ngol no dum enen ne odo saha ko jogi en ko sagata be bawi jogade dum rendo men yare yeso jarama Seydi Ly enji to umori sagato to bangerendo do neddo wonata sagata ha to neddo o wonata ko biete nyaakiijo haqiqa ha neddo o yettodo nayyo e ko sokola e neddo ko dine o sokoli ko chagatagal aduna o sokoli ko chagatagal suddibe bene kadi kato jinni koy e sagatagal neken gandi sagata ko gede pawi dinde sagata ko kanyum bamtata rendo sagata ko kanyum daroto dole mudum gandal mudum bele leydi wawa yarude yeso din islam e sokolude en mi wonatani en joni sagata be adibe din islam to bangje jabde mawar hen joni
e sagataɓe kadi dariɓe gam rendinde Qur'ana. Eɗen gandi ko sagataɓe namda hen ndeke noon kadi ko muhimme e meɗen ɓe ko diine islam wonno ha joni won dariɓe e darde mawde e ɗum gam diine islam, kono kadi e rendo mum ronde noon mbaade kalate ngo rendo e kadi mbiɗen ko ahammiyat sabab maana ko ɓuuri himmude e ko eɗen kaala woni cagatagal e nder rendo. Ɗum noon natɗon ɗo cagatagal haqiqa e nder rendo ko rendo ngo sohliri e cagatagal ngal. Bendiraɓe ɓeydo famde ɓaade ko ɗon jareten. Bisimilla ma seydi Ali. Ceerno Mouhamadou Fadel, no mbiɗani sagata tigui rigui e rendo en kaali marhalaji ɗi ceggal ɗe mbadden ɗi sappo e tati, kono so tawi en jiiɗi addude ko wiyete ko marhalatu chabab nde wonde marhalatu sabab ene fecci e pecce bulour e nadji, kono sen mbi marhalatu sabab a nawara ɗiɗi ɗe foof woni duuɓi ɗi kalɗen ɗi. Ɗin ɗon duuɓi eɗen jogui hen dalil e Qur'anul Karim ɗo o haalata. En mbi Qur'ana en haala haali sagataɓe, hadis haali sagataɓe. Allah subhanahu wa ta'ala omo wiya walamma balaga ashuddahu ataynahu hukman wa ilman. Walamma balaga surat Yusuf nden o heeɓi cagatagal makko kanko Yusuf, min dokkimo ñeñal, min dokkimo gandal, ay o tottama gandal ngal. Wadde ashudde ɗo eɗen tawa no yoga e tafsire aji Riyaya Ibn Abbas ko hen jeeya no firdata ashud. O wi walamma balaga ashuddahu ari atna hukuma wa ilman, walamma balaga ashuddahu goɗɗo ari wastawi oto ala wastawi wastawi atna hukuma wa ilman o ga ari ko suratu kasas. Wadde ko ɗo labtata holko woni ashud duuɓi mum nopoti. So tawi en jiiɗi yaltinde eko anduɓe mbi duuɓi sagatagal ko hakkunde ɗo e ɗo, fa tabda bil bulugh wa tantahi indal arba'in, fuɗɗoto tan koye kellifuya duuɓi sappo e jeetati haɗata koye capannayyi. Ibn Abbas o wi walamma balaga ashuddahu ko duuɓi capanɗe tati e tati, wastawa yani al arba'in hankari o ɓendi, wastawa ataynahukum wa ilman ey hankari o ɓendi ɗo woni hakkunde ɗo e duuɓi capannayyi. Wadde nden so yettimo ɗon ko nden wonata o woni neɗɗo mo ganduɗa ɓenduɗo, hankari neɗɗo so yettimo ɗo ene hani huccana Allah, hankkadi huccana Allah caggal capannayyi ene hani huccana Allah, woni dendangal ko golluno e cukaku o anda kanko ɗum ɗon ɓenni. Sibo ene fof eɗen gandi sinnul arba'in ko kañum woni sinnu nubu'a, ko kañum woni ko ɓuuri hewde annabaɓe ko ɗon nilira. Wadde wuuri ko cagatagal e sinnu nubu'a woni cuggudi capannayyi capannayyi ha yetto capannayyi jeenayyi ha yetto capanɗe joyyi jeenayyi ɗo henna ko ɗo neɗɗo o dendagal ko faggino e cagatagal makko ko ko ɗo o naftata kadi yimɓeɓe o naftata yimɓeɓe. Sibo so tawi Allah wi nde o dañi duuɓi capannayyi min dokkimo kasa e kasa, firtani déjà o ɓenni nafde yimɓeɓe. Firtani ɗum eyyi firti ko joni hankkadi ko joni o foti nafde yimɓeɓe. Wadde a tawa ashabab indal mujtama capantati capantati e joyyi capannayyi ida balagu arba'ina aqbalu ala akhiratihim. So tawi ɓe keeɓi capannayyi hankkadi ɓe kuccana wattande maɓɓe. Joni noon hankkadi haade a ligganima société o, a ligganima mujtama o ha yettima duuɓi capannayyi huccana hankkadi wattande ma, taw ko noon ko iqbalan adiman sibo wo sinnul arba'ina sinnu nadji ko kañum woni duuɓi ɓendugol. Buyita fi ala mbiya annabaɓe hewɓe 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 ko hen woni ko nela seydna al imam Ali karamallahu wajahu mo ganduɗa ko kañum adi jabde Allah e to banggue worɓe ko sagata wonno
yummen Khadijata mo ganda ko kanyum adi jabde Allah to bangi rewbe kadi ko sagata wonno ko mo yaare chapanay oto en yaara e dubi seeda ko be fof ko sagataabe ko be do mballi diine o ha diine o yettido yettido mashallah ton bangi ay balag 40 balag shuddahu استكمال القوة وكمال الأقل هنكتي سنب تيمي هكيل تيمي هديرن كوكو الله روكي مكو ونفط الويندر لكونه آخر سن النشوء نسو والنما تفعلنا يكون وني وطن دو بفضل fundade e ske so tawi ko montagne wonno wurna mako so itim tefanay o agar ko hebi romme hebi romme heddo om telli wona ngabide kam e wona ngabide ko heddo ko telli ba ko ustoro fo usto wala hada wala ko beddo digasi dum woni akhir sin nusua wonna ma so yu balagh 40 sanatan ay won to wiata hatta idha balagha shuddahu balagha 40 sanatan to ko wala ma balagha shuddahu atina hukman wa ilman on ko suddahu bolo o to ko wala ma balagha suddahu wastawi atina hukma wa ilman o ga ko hatta idha balagha suddahu wa balagha 40 sanatan wad do ganda al shudd e 40 en sirtena wa different wad so andu be pirdi dum al shudd ko chapantari etati al wasta al istiwa ko chapanay en rondi mana si bu suddahu ron nak mana o weta hatta idha balagha suddahu wa balagha 40 o halta dum labidi balagha shuddahu wa balagha ma fiti wa ko ashuddahu e ba 40 in tiet sera ndisa huwa al 40 wal akbar wa tamam al shabab wa shabab wa wasun sin nubuwa inda al jumhur ko don woni dubi annabagal do dendangal jumhur tiet sera mbir ko sera ko njadi ibgot ko gorgo ibn humayd al mujahid kanko no wi al ashudd 33 سنة الاستواء 40 سنة كان بفو ابن عباس اي ودو مكالن اي ودو ودو هيو بكالي كدو كدو وني دوبي شغاتا غال تيغري ندو كو حكولي دي دوبي حكول سابو جيرو اي تشافان ناي او سو هيبي تشافان تري تري او وني هانكاري شغاتا غال مكو تيمي حكول تشافان تري تري اي ناي او هانكاري او مونا بندا كدو وني burgol makko timmude so taw heebi don hankati o wonay hankati naftude dendangal ko ko faggino ko o ay naftude rendango e ruttade e akhir si bus en bien so taw o yitim chamana o yitim montagne remet jeul so mo tello hankati firti ko o fay ko ila al akhirah non may ila al akhirah fay jeul non ko liggino gila ga ko fo o wa naftude rendango kono so ne ha kande o woni cugulira ko non dubi sappo e jeetati o wawa naftude rendango nde o dañi hakkunde sappo jeere e capannayyi ɗo kadi so nafani rendango hakkunde sappo jeere e capannayyi so heeɓi capannayyi o wawa kadi nafde rendango ha to banggue lakara mumen hakkunde capannayyi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi nde wonde so neɗɗo heeɓi juuɓi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi hankkadi fayi to ɗon kam hankkadi jomum tellima liggey tellima golle hankkadi waɗi retraité waɗi retraité dendangal ko fonno wawde nafde windere so wona naftore e jemmu mum naftore e golle mum parce que neɗɗo ene maya naftore ala noon kaali nde heeɓi duuɓi capanɗe jeeyi walla duuɓi capanɗe jeetati kono dendangal ko fayino e makko so ari ha duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi kanko hankkadi ko ɗon foti hebde retraite o yalti wajibira ko a juuɗi o yalti hankkadi o yalti heddi tan kay ko heddi tan kay ko waɗanno ko ɗum wona e wona tindinargal yimɓeɓe kaari ko ni way kaari ko ni wanno kaari koni par ce que almaro hadithu badahu fo kon hadis hasan liman waa hay mayɗo ko yewtere tan caggal mum yimɓeɓe garat ɓe mbiya ko ni o wano ni wani ala noon ko haali gurɗo taw mayani eyyi neɗɗo noon en nafane wuuri en nafa ene mayi eyyi to banggue dawru shabab woodi ko ahmetou sabab e dawru sabab ahmetou sabab woni sagaɓeɓe no pooti wattirede hakkillaji dawru sabab woni kamɓene hol dawru mabɓe holko pooti holko mbawan yimɓeɓe surtout ma ɗum holkoɓe mbawan yimɓeɓe eyyi kamɓe e koye mabɓe ene ɗaɓɓa e mabɓe ko heewi ene fada e mabɓe ko heewi sibu ko kamɓe goni ɓe ganduɗa uwatun ijtimaiya ko kamɓe goni sembe société haila
ففي بعض البلدان هم اكثر الفئات عددا وهم بيطيب اكثر نشاطا كان بيكاي بوري هيوري سمب كان بيبوري هيوري تشفتال كان بيبوري هيوري باوري كو انا بادي مبي دا درينو غون ووردني جوجي بيرينو غون نون جوغوري ين نغوني اسكي كو نون سو تاوي كو نون موجي سو تاوي وانا نون انا وادي مبي وادي موفماجي ديو سانز دوم مام باسكي هاندي غو رندو و رندو مبي ko dum walakum jeera sahay min bare mouvement ji ah ya taw non wana li shay ya taw wana ala kedde tagal mabbe wala taw ko entrée personnel ala yo won entrée rendo go fof no wurno yo won entrée ummo parce que kambe moni hande sembe om sib sa jeebi don joueur bal o koy be non hew wonte hakkude dum sappo jeere cappande gonga so hewi ko don hada naft kala tan neddo gono nafo warendo biirede hande kaari koy diido duubo heewonte so bonni don kay hangar o wanda kay ko jojintede bangi en teddine kono o heewani wonde ko diire so tawi ko lekki ko mo nyaama tan ko wala martaba mo jogino kono kay wana tan ko ndo besnaande baawal gal kam natti wala ndo besnaane de o beedo fonde ko hakkunde diido duubi di kalden dum wadi fi jamil majalat kati to dendangal jilibe kala ko way wonde non to jangde jungobe yo won ton to neeri jungobe yo won ton to faggudu jungobe yo won ton to politique jungobe yo won ton e dendangal ko yahre aduna ko sobe kebi hakkunde duubi di biden di ko responsabilité mabbe kambe sagaraabe alhamdulillah dum don non ko responsabilité wonno gila adan nehnobe bebe so be ndewni do nobe do poti rewndobe do habe jetti haa yetti do mabbe bayni so be don denadi be do non madum manko dum wadi ko nera do yata kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi mun fof do wonido ko mas'ul e gaynanteeri makko ni sib an do gonda do hande ari yaa dubi chapan ji wala dubi chapan jeegom ajjuge sukabe gaynan teeri ma ko yaa ne sukabe be nehbe be para e marhala mo biiden o pour nafoyde renngo jango pour jango kambe sagaraabe be ne mas'uliyya mabbe hande ko nafde renngo do pour darade no pour darade ni debbo o do woni do ko non dum don wala farga baynal nisa wal rijal fook gotum stabi en lenni arti atmisar shar'iyya gorko o wada ko fori wadde ko debbo woni ko fori wadde ko mun fof so yonti o do marhala en fori naf derenno go heddoro non ko debbo o yom nafir renno go ko dagaake to bangi shar'iyya so ma nafa yone fir ko ganduda yone fir ko ganduda shar'iyya en jabbani mo dum don gonga sari en jabbani mo dum don kono ko shar'iyya jabbanani mo taw dum do debbo dagaake wada dum o wi o ma nafir dum renno go dum don dum jaa amnata dum amnata ko dum jiyaka hen dum sere jaban dum don ay kadi na waddi be at-ta'sis lil ajyal ta'sis aje woni gorginde jinuji pelle gorginde pelle kala ko ganda ko dum do so tawi en dentini dum en badi fedde en o do ardimo o do rewi hen en lelliri umni ma nafrenngo ma be o do region ma be o ga region dum kadi ene waddi e mabbe kambe sagaraabe machallah cheikh usman ali ajarama no gorginde pelle yo madi mouvementji yo madi mouvementji tay ko bamtoji rendo wana mouvement bonnude wana mouvement helde wana kadi mouvementji di ganduda horema nawrata yeso fedde wala nawrata yeso leedi muhim sagataabe leñol yo ndaro sagataabe diwan yo ndaro sagataabe wuro yo ndaro hay goto wawa dar nande wuro mudum so wana sagataabe mum hay goto wawa daranade diwan so wana sagataabe diwan mudum hay goto wawa daranade falde so wana sagataabe den falde hay goto wawa daranade leedi so wana sagataabe dir leedi hay goto wawa daranade fodde eden baawide diwanuji afrique so wana bibbe afrique hay goto wawa daranade diine islam so wana yimbe diine be ko kanyumen daroto sagataabe diine daribe diine be ndaro dum
kala ko ganduda hore ma wi ene songa dine o wi ene wada attaquer dine o sagataabe be ndaro hen mbadde hen ko ganduda hore ma henna haluuji men moddi mbada defendre jeewa ko moddi hen ngara hen namdaaki non nafore namdaaki debbo o namdaaki gorko o neddo nafowo o ko nafowo tan don do mo jogi doole makko e wawe naftude e jawdi makko yo naf e kadi ko suko so mawdo surtout ma de won cukolel ndaw waawi liggade ndaw waawi danjede ndaw waawi nafde de o nafa nani de henna leydi makko o nafa kadi rendo makko ko muhimma sagata enen sogla hen sabu neddo o eden gandi gede fo ma wonamdoy mo namdo ngurdam ma to dappinda dum ka namdo tere dum mo namdo teda jawdi ma no danyirda holto paggirida e ko nafkuda hen ma namdo e deke so tawi en gandi holto ngurdam ma to holto dappuda holto naywuda e bandirabe musibe teddube ene jeri non dum so wiama non tan e wakadi nani de hen famni en e halara bitka e nani tan batten hakillaaje dum hade men kontinde non e dawru o don e wakadi eden jidi daade de ganda hore ma henna ko njimri hayso ko daade didi jokken e yewtere de bandiraabe be kadi barkino roma e ko adinde eden jokkita kadi dawru mo jiddeno seedi li bandiraabe ne fatma e nokuji kewdi ene anda kadi ka neddo jangino to bangi eden nadde e kolluji e gede baade non e kadi ada wada hen gede jodde e kadi e to bangi bangi yidi didi fuf kadi dum non bismillah ma hayso ko seeda bandiraabe be mbaawa barkinirade daane maade ndutuden non e ko dawru mo jewtane dum bismillah ma seedi di e jaram seedi jeng jaram to on fannu kadi den dilla hen de wonde fof ko yaparade en haadi koy marhala mo kalindo jeeden enen ne wonto podden hedde naftude leñol ngol wonto podden naftude gang e wonde neddo famdata kala ko wawi tan kala no tolni do doore makko tolni on wawi nafde renno go en ne dum donne eden jaggi jeya koy nafde renno go taw de ne rado Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam burnaado windere o ko kanko tagiriden sabu mum mantude mo walla windude e makko walla halde e makko en jangi huude burani dum wonde golle e leñol e rennago burdi himmude ne bu ko burna himmude sibu so tay ya wadi fere ha yimbe gandi mo firtu ko adana walla rennago sa a wadi fere ha yimbe jidi mo firtu ko adana walla rennago neddo sa andi dum a andat ko yidi sa yidi dum a yidar ko yidi goppa ko woppi nelaɗo noon kalde Allah walli en dewɗen e makko dewɗen e fela makko ko waɗi ko ko e ko yamiri ko e ko yi ko mbaɗɗen ɗum ɗon ko haɗi ko goppuɗen firti ko en daɗi enen jilmin wonata ko fedde ɓurde e ɓurde e pelle toonni enne ko dawru men yidde andinde nelaɗo holkañ hol nelaɗo sibu sa yi jimri wiyama neɗɗo waɗi gasida ko liyakuna almana aqrab min fahmina mbele mana o ene ɓuura ɓadade e faamu men sibu ko winda nasru ko ɗum ɓuri sadde jangude walla ɗum ɓuri wawde wirnade e ko yima ko ɗum ɓuri faminade mais man to nelade omo wona wadde nasra o winda o winda o winda o winda o winda o winda eyyi kono ƴewama tawama so tawi waɗama wasnu chere tafilat yimama ko ɗum ɓuri yimɓe ɓuɓurata yawde nande yawde fawde nde kadi wonata ɗum kala ko ene waɗi hen wonata ko ganduɗa hoorema henna message saɗa waɗa ɗum mbaɗirta message ɓurɗo yawde ko message mo ganduɗa naneteɗe ñande foof tawana message mo ganduɗa ko jooɗiɗo kumpitiɗo tan andata ɗum azahu ɗum ko hen jeeya ɗum waɗi ene koyemen cuɓiɗen ken yimtotoɓe ko ɓuuri hewde e jimɗi men ken yimtotoɓe ko yimano kono eɗen eto enenne wallifade jimɗi men wallifade jimɗi ganduɗa ko eɗen ballifi ɗum waɗi eɗen cuuɓi kala ko eɗen ballifo ko ɓuuri hen hewde taw ko pulaar aɗa wallifi no foti ko ballifiɗa e jimɗi walla ko puɗɗa wadde hen hayso mi jaggani ɗo mi wallifima e nelaɗo Allah yimre ganduɗa ene waɗi bindino gas e jeeɗiɗi taw koye pulaar mi wallifima e seere ɓe jimɗi ala kulli hal ceerno Demba ɓe ceerno Demba Ba hoore fonde
e goddum e goddum la kulli hal kono ko kaltin ko ari padi ko nila sallallahu alaihi wasallam ko kanko jidden biiden hayso neddo ene walli fo so min cubi mi walli faade e pular si bo Allah wi o mar sallami rasul illa bilisani gawmi e min medanel de nelaado min nelani nelaado e lenyul so wona demgal ngal muyningal ko kaltan nelami dum ni wada walla nyungul be demgal ngal be kaalar ngal ko nelaado kaalawo ngal demgal nani bele message en yawa yettade do wadi enen so tawi enen balli fo haade jimanten ko fulbe jimanten ko pular en ki walli faade e pular ber sa yimi direct taw wonani do mo naftoro tan dande welne de walla o mo naftoro baro ala o naftoro halaka e horum wa de balli fina do yimre ko muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sa jibi karfeji do ko no gasa jiididi ken har fere fof ngitden hen bindul mbadde ngitden hen bindul to kadi kaldin goy ko pular mim o bindol ha o bindol mim o bindol del o bindol ha yetti woni bindino gasa jididi taw kadi ko pular so tawi yimi yibru de koy pular ni jimdande kono tina sa tini a hali nelado a wi muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tina ni a wi muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam sibu kala bindol hore bindol gol e harfere premier nde ko harfere wotere e karfeji muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam de ko ajab cher inshallah woni saaji timmimo ko mustafa gido Allah jo mamdo kudomi yide gido burdo windere ahmada ambinda ko mu wodi ko mustafa o saaji ti ha ko no masirni kadi bindugul kadi insha Allah ko don fuddorto hal de burema wala bade ma seydi ne tori gandal ne bride mi ahmada biakati mu mangu allah bawde mu me katande mu panditi me inde gido am ahmada dubi ujunere ma ko buri dum gainata Hadi burima wala badima ahmada rabbinil mati minan mahujafo ruti mani jodaji kuko ahmada soko sago ame yidebera ndani muyumu kudi sarama jumada mako ahmada wasiyidima ya nabi indengurnuda yagimi jama mjura ya dima ahmada lure jibu ya dore ma jerenge tuda laduna lisalamu la tudo ahmada asko biradam la bela tubenjal tuda Nene Aminata Baba Abdullahi Ahmada Lambe Mala Mabe Aldube Wasbimu Yejikala Da Fundi Dedi Ahmada Latida Kola Dunu Dodo Indema Kuhasirunu Mahi Aminu Ahmada Ihimi magila kasuka jedu bima Korede jama jingana deko ahmada Sahaba beko yidbe anabi jabedum Njoni timini dine gidamin ahmada Lampaler nuka dunia kame njajendinum Yardin bawa yidi bele no ahmada Yotu dimila wolo sirade hasborimu Njakwari miko kosa amio ahmada Ala yidi matagi tagore emu yumu Wimi buruni maonde yohunde ahmada Lesli minde fofotega mai sababu ma Wilgadide chekiti idoko ahmada Latida alama mikala nulano defo Dejome wima notoda kam ahmada Ohol mojibina kule jeri ewa lokala Choftimbelti mbimala mako ahmada
aisata barin la do timugol wi debbo jibinani nando dema ahmada yambe den yum men khadijatu hol nabi pamdo gila la o deke allah ahmada yusufin jo andame la mu edudo gol noki koy ma badike mejiko ahmada himme salmana koy de ma musdafa gondin igila ndenan ma ahmada walde julde chubhina liko adama atimini yami rare jama ahmada sangami jemi jom tefore ne seftini mi adelani yelo demi ero ahmada latu demi yelo ya jijom metefno gol kalmi jindame budelin dere ahmada machingila ala ujole musadafa Muhammad al-Hadi Chubadam Ahmada sallallahu alayhi wa sallam bandirabe musibe teddube en nani ndedo dani ndedo jubande addani en hollide dum koy beedo mimbe be beedo famde gede de o wada ene heewi ne feewi janginde de tindinde de qur'ana o wallude yimbe e kadi ko jimri bandi faayide o yimi e tagadi o yimi ko e fulfulde e kadi o yimi ko muhammadin sallallahu alaihi wasallam o wiide tan wonan yeboobe xtef kala jiddo nadde ene waawi nadde e numero men o telephone afi wada ma fiche kadi mbawon nadde hen jiddo noddude fof so tawi wonko ɓeydata e yewtere he walla hol yande jogi hen walla so tawi ene jogi ko namdoto e ndeɗo yewtere kadi bisimilla muɗum e kadi moɗomi ɗo yesso moɗon e musidɗo men ceerno Ousmane Ly mo Dunga Rindiaw bisimilla moɗon e yewtere he bandiraɓe fo paami madhu nabi sallallahu alayhi wa sallam mo waɗi o e kadi yoni en beelama ɗum tan ne wonanno yewtere ala ko haali noon tigi tigi o addi en ɗum ko barkindirade mo hen e kadi omo del dilla e gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa hoore ma ko ɓamtore ɗumne kadi ko wallude yimɓe ene hatojini leñol ngol ne hatojini e nder yiɓe waɓe ni henna eɗen gandi e kala to nodda e ɗumne kadi omo daro hen darde tiɗde nde fewmi en mbimo seydi Ly Allah jarama a jarama joni duttoroɗen tawi man koye yewtere meɗen nde no mbiriɗi kala jiɗɗo nadde noon ene wawi nadde e ɗeɗo yewtere mbawen kadi wallodirde muɗumen e kadi eɗen jaranno e dawru Chabab woni to banggue sagatagal nani e banggue diine islam walla e rendo bandiraɓe ɓe kadi ɓeydo famde caggal oɗo facile lombiɗo ha ɓeydo kadi softinde yimɓe e yewtere he bisimilla maɗa gartenni e roguere nde gonnoɗen nde haqiga ha joni en jaltani bisimilla ceerno Mouhamadoul Fadel jarama beltanimama kattude so tawi en garti e roguere he ko hirjinde bandiraɓe men e kala fannumoɓe mbawi wonde e kala jangde nde ɓe mbawi jangude hirjinde ɓe artude e nafoore rendo nafoore rendo banggue fof mo mbawɗa jangude banggue fof mo mbawɗa jangude addu ko ene nafa wa participe e développement e wakadi leydi ma walla rendo sahama e rendo waɗi en wiide noon ko eɗen jiiya woɗɓe taw ko janguɓe jangdeli ɓamti neɗɗo jangga qur'ana ha rena jangga lotul arabia jangga nahwu jangga dendangal leƴƴi jangde ha tafsire jooɗo wiya kañum hajum ala e ɓamtare hajum woni tan ko e diine mum o ne ladde Allah noon ene wiya ɓurani woppude aduna o haalaɓa faya e diine ɓurani kadi woppude diine o faya e aduna ala ɓuri kay ko nawdude kanji ɗiɗi ɗi ma fof ko wadde kanji ɗiɗi kanji ɗiɗi fof eɗen nodda hen bandiraɓe men almuɓe yoɓe gandu aduna o ko aduna mabɓe aduna o ko aduna mabɓe marhala moɓe tolni o koɓe jogui ko yoɓe naftir ɗum yimɓeɓe
si Allah subhanahu wa ta'ala ni wiya wabtaghi fi ma ataka Allahu dar al akhirah kun wala tansa nasibaka min ad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk an neddo babbu ko ganduda en rokkuma gal lakhara nde wonde odo aduna garda hen tan ko jerrebede wadde examen hol an an kam ko gollunoda sagayni ƴewede ko gollunoda ko ewan sa jango e jam jobeda wadde wattu dum hakkille no mujj gonga wattu hakkille ganda tan ko jerrebede jerrebede tan ko ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun so wona hande on kam ɗum tan addi on ɗum addi on wadde haadi garɗa ko jarribeere examen mo gonɗa e dow mo ƴeew notuji no moƴƴi yimɓe fof ne gandi sa wiyama ko survin ko 10 tan nawan ma so famɗi ɗum noon wa ƴeew ɗinɗo notuji ɗumi wabtaghi fi ma ataka llahu dar al akhira kono wala tansa nasibaka min ad dunya oto jid gueɗal ma ngal e aduna par ce que so tawi a naati e cuurel marna wi an ko ɗo tan gonta aɗa juula aɗa hoora a yaltata bowal ɗumminta ha tanta hande mayɗa fof aɗa ƴeewa Allah joni aduna o hol gollotoɗo ɗum hol mawo aduna o aduna o jeeya ko responsabilité an hoorema ka poɗɗo jeeyede e resoɓe jeeɗa e jibinoɓe jeeɗa e jenguinoɓe jeeɗa e tindinoɓe aduna o ko nden kay examen o wawata wodde réussir o heɓoto enen ɗo ko goto fof woda ko waɗi goto fof woda to heedi goto fof woda ko golli ko ganduɗa hoorema ene wawi ɓamtare ne wawi heɓade hen ɓamtare ne heeɓo hen ɗum woni ɓeyal ibnu kathir rahimahullah omo haala e oɗo firo ngo oɗo aye o istamal ma wahabaka llahu min hada almal aljazil wanni'ami daila fi daati rabbika kala ko mbawɗa heɓde noon e ngaalu e oɗo aduna o wi hutoro hen e ɗoftare joome wa taqarrubu ilayhi e mallorade mo jawdi ndi dañƴandi bi anwa'il qurubati e fosoŋaji mallordal fof ngal wawi wonde sa mahat jamaji sa mahat boyli sa jangguineeɗe yimɓe nansawaɗan madarisuji yimɓe sa yiyat ɓe ngala doole e nanna ɗumen école aji aɗa yoɓana ɗumen fof ko anwa'il taqarrubat ko fosoŋaji ɓallorade Allah sibo so tawi a tawi guello cukalel ene joyi ɗo janggani en dardarna koye Dakar wona so neɗɗo ala ko yooɓi wawa nannudeɓe ɓe wawa jangguinde ɗum a yoɓani guel ngel janggui ɗum ko kala ko jangui he maka aɗa jogui hen santase ɗum ko neɗɗo majji fof ene andi kam ɗon kam Allah ne heeɓo ɗon ne heeɓo haydu aɗa jogui ɗum woni kala jawɗele ɗe dañƴon ɗe gollorɗe e an wawi takarrubat bawɗo wonde foof ɗum woni allati yahsulu laka biha thawab fi dunia wal akhira e aɗa heeɓira hen baraji aduna e lakara eyyi kono wala tansa nasibaka min hadihi oɗo aduna oto yejjiti hen gueɗal ma ngal poɗɗa dañde hen gonga aɗa jogui gueɗal ngal poɗɗa dañde oto yejjingal oto yejjid ngal gonga eyyi la tansa ma abaha llahu fiha min al maakili wal masharib wal malabis wal masakin wal manaki oto yejjiti hen ko poɗɗa ñamde ko ko poɗɗo ñamde nemoɗa hen ñam sibo ni'ama konngol ngol ari e qur'ana wamma bi ni'amati rabbika fa hadis so tawi a rokkama ni'ama yewtir nema o yewtir nema o wona tan haalde e ɗemgal gollorade ma hoyrum ko yewtirde sa rokkama nema a ɓorrima hen comtil bangol fayide jiidemo fof andi oɗo de wonno Allah waɗani ɗum ko wonno Allah waɗi ɗum ko holto dañgo oɗo wutte ay comtingol nana yewta nema mo mbaɗɗa o a rokkama jawdi a defi hen ha heewi yimɓe ene ñama anne aɗa ñama hen ñamini hen ɗumɓe julɓe aɗana yewtira nema o toon wal masakin hoɗorde wonde fayida a hoɗi hen taw ko nde saria yamiri ɗon kadi ko yewtirde nema Allah wal manakihi a resi hen rewɓe ɗum kadi ko yewtirde nema Allah ɗum ɗo oto neɗɗo ye jiɗɗiɗo sibo fa inna rabbika aleyka haqqan Allah ene jagueema haqqe woni nafsika aleyka haqqan fittanduma ene jagueema haqqe fittanduma ndu hoore mum ene jagueema haqqe wadde totude hakki mayru ha timma woni ahlika aleyka haqqan koreji ma ene jogueema haqqe joni hol haqqeji fittandu hol haqqeji koreji hasa ho haqqeji fittanduma ko oto heeɗu heege nge a fota heeɗude oto ɗum ɗuɗ ɗon ka a fota ɗumɗude oto tampu tampere nde a fota tampude ɗano kadi ɗano
waletu horema a hada waletu horema wayatul gubeedi ko bila tahlu kati oto berle ko mon e halkare nguure normal tabi tan en yaade doftare alla dum ko dum won gedal ma yaduna wurde normal ko ko gedal ma yaduna wurdude e nyamde e yarde e neemade e so tawi ade tolni e wawde sodde oto sodde oto ɓuuri yarude koyɗe kala ko aɗa lora fittade ma laabi temedere ɓaade kada yori ko codɗa min kam hayso ko coggu kollanɗo kam somi dañi ɗum tan mi waɗat ɗum kalanɗo mi ngabba hen kam ngabba hen kam allah ɓuuri bonnude fof dardarade aɗa teero aɗa duñi e duñidira e yimɓe ceerno addahum so tawi hayso ko kalanɗo a soodi a joli hen fittandu ma ndu ɓandu ma ndu manu tin neema o ndeɗo yolde de nde rabɓi ɗi sababu nde oɗo oto kono so tawi a waɗani ɗum tawaɗa hattani ewa a tottani fitandu hakke mum ɗum ko hakke hakke fitandu wonno ayi koneji ma kadi en jogue ma hakke mo jibinɗa o mo desɗa o ɓe kam ko an foti jogade ɓe no chéria haaliri ha ɓe kellife ha ɓe ndesa eko nandi hen eko nandi hen ɓe kodduɗa woɗɓe ɗum ko jeeyako en wawi takarru mbat ko kalduɗen nane miñaɓe ma mawniraɓe ma wabiraɓe sawdiɓe koreji oto jab kadi ɓeeɗo an nemoɗa kañumen nemaki mbasa nemade eyyi ɗum kadi allah ɗum kadi ko haɓɓe mo koreji ma jogui e ma gonga hatta wolidorika eyyi jogi fika hay hoɓɓe ma ene jogue ma hakke hay hoɓɓe ma so gawi ɓen koyemumen ene jogue ma hakke fodde no poɗɗa waɗa ko poɗɗa waɗa ndeɓa ko waɗanɓe ɗum ɗum noon o wi fa aati kulle di haqqin haqqa rokku kala joom haqqe haqqe mum haqqe mum ha timma enenne ɓeeɗo jangguɓe qur'anul karim jangguɓe chari e jangguɓe ɗum ɓe hayso ko politique o ari naaɗe politique he oto natir politique he noon yidde mbuuɗu ala natir e politique he wadde appliqué ko jannguɗa ko ɗum e politique he no politique foti waɗirede ni waɗir noon wadde somi ƴeewi aɗa jaaɓi renndo ngo neɗɗo jangguɗo ɗin fannuji jaaruɗo diine o nan naata heen ewa kadi ɗum ɗone ko beele miijoji ɗi yiɗe ɗi kañum beele ene wawi siinede e renndo ngo woni ngo ko ɗum tagata jomum nadde heen walla ala ko wadde participé tan yimɓe fof ko jeeyɗa ko yimɓe no yimɓe fof jeerani annene koye renndo he jeeyɗa aɗa foti wadde participé e renndo he tigi no mbiɗani fa innahum lam yahruju min hadihi lmarahil athalatha marhalatu tufol marhalatu chabab marhalatu cheikhusa neɗɗo fof koye ɗiɗo marhalatuji tati tan woni gonga jangguɗo e mo janggani o joni ɗo poɗɗa nafde rendoma ɗo so tawi a wi mi woppidi politique o eɓe janggani ɓe e an joni jangde ma nde holkono jogori nafde yimɓeɓe ko noon ɗon woni caɗele kadi jogui caɗele noon ceer Ousmane ɗon janggude tan fiɓde wonden intellectuel a tawete tan koye tubakiri intellectuel wawa wonde neɗɗo mo ganduɗa hoorema hen yarani to banggue e tubakiri ɗone kadi ko caɗele rendo ngo e to banggue ɗum ɗon wiide an aɗa waɗa participé ɗum ɗon ewa kadi bindi ɗi jaruɗi ummoriɗo funnague no fayi hirnague fayi ɗon ɗon ɗo ko caɗele ko caɗele ko caɗele mawɗe ɗen caɗele addide min ɗum ko tubakoɓe kono ala ko iwata sibu ko kamɓe gaddi ɗemgal mabɓe mbaɗi imposé ɓe mbaɗi imposé yimɓeɓe ɓe mbaɗi hen janggirɗe mabɓe jangguinoɓe mabɓe jangguinoɓe mabɓe mbaɗi hen jawɗele mabɓe ɗum ardi yimɓe ɓe mbaɗi symbole aji hada ho joni noon kadi ɗemgal mabɓe ngal addarani diine wona to banggue arabe to e français to to banggue tan louga ɗemgal arabe ngal e ɗemgal français ngal ko gotum mais so tawi a yi en kala arabe o ko enen diine o tawete ko winda ko e banggue arabe o sibu nelaɗo men nelano koye arabe diine o ardi en ko banggue arabe ɗum waɗi en jangguɓe arabe ɓe en gara gueɗal toon sa ƴeewi par ce que to banggue intellectuel no mbiya intellectuel wona joguiɗo diplôme o tan woni intellectuel ɗum ko kéria tan diplôme koko kéria tan ha wawa faltede haɓe paltoɓe ɓe jiiɗi ɓe mbaɗen diplôme kala tottaɗo ko kañum kala tottaka wona kañum pourta heewiɓe gala diplôme aji kañumen ɓuuri joguiɓe diplôme aji ɓe sa ƴeewi tan jubɓude tangimat uji ƴeew tan anduɓe hanki guilotalma meɓe sa ruttima ɗum ha yetti ɗum ɓe ganduɗa hoorema ko darni ko nden tubakagal ngal ɗo eɗen mbawi wiide leyɗele kewɗe badde avancé keɓani koɓe keeɓi ko guila to amérique ɓamtare nde tan sa ruttima guil 1800 guila ko ɓooyi ɗum ɗo min tan enen alma meɓe ene daɗi
ene den isen ko ganda hore ma henna bamtare etazoni joni en ko hitande e adandi ko hunde hawni den no feewi te kadi ko alma meben hanki programme be jogino ton hanki o e kadi tubu ko be nana doga doga caggal mudumen kadi addude democratie e der leedele meden e der gonkaaji men no jogorte adandi webaade de alma meben badi dum e wodo sa holli nen kadi kambe wona tubu kiri be janguno yal tubi pir ko sanyo kur e tubi goddume goddum ko ben gonno tigi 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 si ben energy energy ay fo ko tardi en be do demde gaddaade biiden koy den dewen gonen de taw ko demde godde hanino en bawi jitu dini o fo batten dum e pular walla en bawi jitu dini o fof batten dum e français tawi demgal gal hutra demgal gal e hutra dino en yaada ko demgal bolal e adduri adaji mum e civilisation ji mum enen fof sen gonani ben don en gonani ko dum tardi en no mbiredi Souleymane Ball Cheikh Souleymane Ball ha hande tuub koobe ha hande jettaaki tagira tagira tagido wanno ko winduno e laamu no foti jogoreede leedi no foti leedi no foti won furta kanko wona yaarani tuub ki o yaarani tuub ki wona to jetti dum woni hawni da kono en badama imposé en burnaama en ko el burnaama goddum dum e enen si badandi kala leñu en jigi final mum kono an joni nja jonjun jawa final mangal sababu ni final gongal wonde ko calele e woni dum do jonso tawi neddo ummima do Dakar walla neddo ummi France ari do wiyama ko jiddu France farno hen wiyere kanyum ko France na en jiddu France en farno ro dum en farno dum mais an sa ummi do ari France o ayama wata bes asunor pourta ay dara ngaddu da non ko civilisation ma kanko adiga civilisation mako so ari ga wona ko bocciolde kono non eden mawni no e wisa yoko njidde France enen ne se njii ron be mbiyen ken bocciode ngi jaben ken bocciode pourta en gona bocciode ala njogiden ko rendo ma kala nendo saare rendo go nga ajeya ka tan saari montorda ko e puydo way ko no jonjo gardo e wurdaay be ni fo kullu qabilin bi adab bi adab bi adab jonjo saare e galle are diwan daybe an jonjo ka montorda an montorda do parce que an daaya kon saare mabbe ko an montorda do hada ko kanyu an si france da umuro go gardo be wanta ko ganda haydara eden gandi ko bocciode kon en jallirta bi dum en jeewbi rebbi dum en se jeewiron be jeewde en dum en kadi koy men kadi jaworden dum koy men ɗum woni neɗɗo en jogo ngalu taw kanko yewi ngalu ha ngalu ngu kamɓe toɓe goni to koɓe finɓe te kadi ko anduɓe ɓeɓe nehiɓe noon ene lurodiri enen e nediji men e Cheikh Ousmane nediji ɗin wona gooti so tawi ɓe gaare meɗen ɓe gardata ko nediji ɓen e ɗiɓe tawi toon ɓe ɗum ene lurodiri e nediji men jagguiren ɓe koɓe banginteɓe to banggue ɓe mbayani no mbaɗen ni eɗen jala ɓe holno neɗɗo wayirta ɗum holno neɗɗo yarirta ni holno neɗɗo ɓornoto ni anne sa yeehi toon an hoorema ko goppuɗa ko wona ɗum tawɗa toon kamɓene ɓe jalma ɓe jalduma sababude wona ni ɓornorte deke noon deke ko nokkuji nediji ɗi comportement e nokkuɗo tawata ɗo ko ɗum waylata neɗɗo machallah kono sinni en paamino tan mun fof ko aada mum tan en nangguiri noon moƴƴi kono en paamei hagoro jalda gono kono paamɗen ko enen ɓe ganguni ɓe timmani koko mabɓe ko ɗum woni gonga ete Sidna Ali omo wasi o Hussein ene tawiye to diwan e al imam Ali omo wiye Hussein ida kunta fi baldatin gariban fa ashir bi adabiha wala tafharan wala tafharanna alayhim binnuha fa inna qabil bi adabiha Hussein so tawi ari wuro aɗa woni tumaranke tawi civilisation mo tawaɗo no jiida e civilisation ma wat feere ha mbadda e mabɓe mbaɗa adapté adapté mbaɗa adapté e ɗum ɗo fa ashir bi adabiha woni wo durma addari kayfe ma dara yildiro e aduna kalno aduna o yilori haade kay bonnara diine ma o jab diine ma o bona kono kala kalno aduna o yilori yildoro e makko wala tafharan on o rowasa noon rowasa alayhim binnuha wono wasa e mabɓe hakkille mbiya ko an woni ganduɗo an woni joguiɗo hakkille o ala fo kullu qabil to mbi adabi ha leñol fof en jogui en jogui civilisation mum leñol fof ene jogui no lelori leñol fof ene jogui ko yewɗum ene jogui ko soofi ɗum ene jogui ko aduri ene jogui ko yiiɗi ene jogui ko añi gonga wadde oto daara koɓe jiiɗi ko tawa ana yiiɗa ɗum mbiya ko jiɗɗa ko aɗa waɗi ɗum aɗa waɗi ɗum imposé walla ko ɗum moƴƴi ala fo kullu qabil to mbi adabi ha
dum do ko ko cedele e rendo men ha yetti ko kalten ko sen garti do kalana den ko jangube men arab jangube men qur'an jangube men sharia yo mbatto hakkille aduno e be jeya hen yo mbatto hakkille politiko e be jeya hen yo mbatto hakkille e dine o yo mbatto hakkille e kala ken dille e pour dille hen be nafa rendo go e marhala tu shabab mo be goni o ko be mbabi ko ko be jogi ko hakkille mo be jogi o yo be dokku yimbe be naftoro jawdi ndi be jogi ndi yo be dokku yimbe be naftoro dole de be jogi de yo be dokku o nani de hen yimbe be naftoro sabu dum ko kambe gacce winde ko tawade hen hada huwa ko so be bi haadi fof windere koy fraise wala fof ko tubakiri intellectuel yimbe intellectuel en be ko kanyum en jey politique e responsabilité min hen ono mbadandi kam cerno be parani neddo dara kam wiyede yo won gardido leydi kam walla tan walla ministere tan taw tawi tan rewi tan ko banki woto banki wala sikki tan be parani wayal be parani dum oustaz ali sal ko neddo pindu pinando aduna gandudo dum da hen ko ndi wona e politique nan taw men be holu oustaz politique ko hanno ma haade dini makko yimbe be politique wona dini politique wona ko dini si so tawi assemblée assemblée ko mun fu haalata ko ngulum nani mbeo asiki o halta ron ganda ko renngo fur naftarati dum non woni naf dum non ko yimbe be ko gal dawal walla ko den dum be manki famde e walla ni hay so tawi be pami be mbadan appliquer walla be kutoraki dum sabu so tawi ayidi haldane ne won ko jogida ka hujjaji de jidda halde fala budda jahaado halete jahaado halte sa halde jogi hujja anate bolong a wadi hunuko ma e der bolong ton walla na hebi der suuda hali mi anda sene ya wananede halete jabe jabe taake ne kam haado yimbe nanata yimbe kam biya hali dum non ko kala mo ganduda hoore ma ene jogi ene waawi daane muɗum ene waawi yaltude nane yo haal ko ngannduɗa hoore ma hen kene ɓamta diine o kene ɓamta renndo ngo waɗa participé nde won noon kala neɗɗo nanide ɗe lañƴo laal tekkine banggue mum ɗum noon ɓaade ko ɗum ɗon ene waɗɗe renndo ngo faamde ɗum e hutorade ɗum e gollade ngal ɗo gollal ngal ngannduɗa taw kadi ene waɗa participé développement leydi ɗum kay ene noddani kala neɗɗo ene nodda hen seedi ɗi tigi wallahi wallahi no mbiɗa hen so miijo ɗum ñoole e reedu ngo naftani a jogui gandal ma hay becce ma a yahan to halte to kalɗa toon an ko ko an haadi gandal ngal naftorede e mun foof yo hay sinno hay sinno ɓe noddani en hay sinno ɓe mbattarani en ewa tidiane wi tidiane en wiyanno e todde fodde rokketaketettete eyi ene tettoyen fodde men nde tettoyen fodde men nde hande so tawi ko woni e Sénégal ko woni e leydi he e janguɓe so tawi ɓe ndendino kamɓe fo ɓe mbi ɓe gardinta ko goto janguɗo ɗum hawnorde eyyi kono noon ɓe jeenani hen koye mabɓe ɓe jeenani hen koye mabɓe jeenude hen koye mumen nde c'est très important ene heewi nafoore no fewi jarama Seydi Ly bandiraɓe musibɓe tedduɓe no mbiɗen ni yeɓoɓe RTF woni to mbawɗo no wonde windere nde min beltanima on no fewi kadi min jetti on e kadi jeggol moɗon ndeɗo yewtere nde ganduɗa hoore ma ko yewtere e nde toɗɗani ɗon koye moɗon e kadi waɗi mana no fewi e fannuji kewɗi e sababu nde roguere nde ene yaaji ko haala hen ko kadi ene heewi ene himmi kadi yimɓeɓe foof goto fo anda eywa kadi ko waɗɗi mum goto fo kadi anda eywa kadi ko sohla e muɗum rendo ngo ko sohle muɗum ko ɗum ɗon ko enen foof eɗen pote ɗum ɗum noon bisimilla maɗa yewtere nde fuɗɗimu woɗɗoyde kono tan nani de en naten e yewtere he tigui rigui bisimilla ma Seydi Ly eyyi ceerno Dien o wi ni no mbimanani no mbirumi ni yewtere nde no wayno hankkadi ni nde lagni eɗa wawi tan ƴewde ɗo dowirta e yewtere he e on ɗon saaha nani den ƴeewa hol wasiyaji ɗi mbawɗa eywa kadi huccinde renndo ngo Seydi Ly sikki ala mintaji ɗi ko gasɗino mbiɗa ni ɗum noon ko haala hen ko fewi ko Allah subahanahu wa taala ko fewani ko ko neɗɗo e jeji insanie ɗe ñaago Allah yo Allah watani ɗum peewal kadi ɓe timmitini ɗum nanɗimaɓe kisɗi ɗi eɗen neɗɗo renndo ngo tigui rigui responsabilité ganden kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati o ene nawari monikala ene nawari monikala sa joguima feere
feere nde a haala ɗum feere nde nafta sa jogimi feere a haalani feere nde nafti walla a janggi ko an fonno tindinde a tindinani anne andu won mas'uliyya pawɗo e pawiɗo e ma a fawtani mas'uliyya pawiɗo e ma a fawtani ahmiyatu shabab fil mujtama hakkunde duuɓi sappo jeetati e duuɓi capanɗe nayyi moni foof ene sohla nde naftatare noon e kala jangde nde o wawi jangude e kala leñol ngol o wawi wonde e kala ko o wawi wadde ene sohla yo watte hakkille o nafe kono kanko ne kay ɗum ene jogui dawru mo foti waɗande ɗum leñol ngol ɗum ɗon mbattaen hakkille ɗum ɗon nombol ɓuura noddude hen musibɓe men almuɓe musibɓe men yaruɓe bindi ummotoɗe banggue ñamo ene paayi banggue nano eyyi hay sinno o hay sinno eɓe ɓitta hen nde wonde aɗa wawi dañde hen gandal kewgal kono so tawi a yarani ɗi to bindi tan ɗo garɗa foof kewɗa ko kalede walla kewɗa ko kalade kono ala kulli hal fodde e rokketake tettete yimɓeɓe tinno e ɗum ɗon mbatta hakkille e ɗum ɗon eyyi so ɗum wonno ko jinnomi huccinde e rendo ngo to banggue musibɓe men almuɓeɓe ɓeɓe nanno juuɗe mabɓe e nama ul ijtima ɓeydogol société o eɓe jogui hen responsabilité roluji mawɗi machallah jarama ceerno Ousmane Ly yewtere men no wayno gasi ha laaɓi ni wonno koɗo men addino wol muttama ko musidɗo biyeteɗo ceerno Ousmane Ly mo Dungo Boosaye walla mbiyen Dungari Diaw ko neɗɗo kadi dillowo e gueɗe kewɗe to rendo ngo neɗɗo kadi rendo ngo naftowo rendo ngo mo yimɓe foof qirri neɗɗagu mum e gandal muɗum e huɓɓude haqille en beltanimo no fewi e notawde noddago meɗen en jettimo no fewi no fewi en jetti kadi yeɓannoɓe en nder e caggal leydi foof kamɓe foof kadi ɓe beltanama no fewi ko haala hen ko oñi min ñaguimamaɓe yafuya neɗɗo serata wadde perguité woni hen e nafoore konnguɗi jaltinaɗi hen min ñaguiɓe yo Allah wat ɗum fulɗum ɓeyda ɗum haaɓe mbawa ɓeydade naftorade nde wonnoon yewtere nde ari tan ko wallodirde e kala fannu neɗɗo noon ewa kadi ma arɗo e kala gandal ngal jomum jogui e banggue mo yaari o mbawen kadi yulyultodirde ɗemɗe ɓe woni gandal ngal mbawen kadi naftude rendo ngo régie wonanno en toon ha golle ɗe jooɗi heedi hen toon ko ɗa hiru Kane wondude e nanide hen biyeteɗo Cheikh Diopa e wondiɓe muɗumen en jettiɓe no fewi no fewi in uridu ilal islaha mastadatu wama tawfiqi illa billahi alay tawakkaltu ilay unib assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad lillahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم بسم الله